bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe ɓiɓɓe fulɓe ɓe funnague hirnague rewa e worgo ɓiɓɓe mbimi wonki rendoɓe miijo e feere wadduɓe junggo e fandu mbiten ko alaɗo yaano artiɗo wonno yewtere men wiyetede hol mbo woni an arti kadi ne taw koye mbadi kuptodindi en calmini khalifaɓe diine khalifaɓe aada kono kadi en calmini ɓe ɓe ganduɗa ko wonɓe ɗo kadi ne Pinndi TV guila omo ganduɗa ko baba Abou Samba Diop lewlewal pinal Samba Diop kono noon ngal ko matimar wondude ndey fatou ene jeeya hen omo ganduɗa ko catwalo eɗen bismi hande suko mo ganduɗa ko nalanki jontaɗo suko mo ganduɗa kadi ne ko ɓi pullo jeeyaɗo toon to Kolda ina wiye Zeyna Balde walla mbiya Dieynaba Balde. Assalamu aleykum. Waleykum salam. Miɗo salminoon onon fof goto fof inde mon yettode muɗum weltare mawde mi ardi ɗo hande wala e fierté. A ardi ɗo e weltare mawde Zeyna kañum o jeeya ko Kolda yewtere nde wiyete ko hol mbo woni an kono hombo woni Dieynaba? Dieynaba de ko cukalel jeeyangel Kolda ana waɗa musique en même temps du continue étude ji makko de voilà. aɗa waɗa ko wiyete ko musique woni fina tawa yimdi beela ko janngowo école walla ka pinɗo tan pinurɗa yimdi? Non miɗo janga école hikka inchallah ko terminal mi watta voilà. hikko ko terminal gonɗa e wadde ko jimridi e jangde nde beela musani ɗum est ce que no wawi yadude? no muusi seeɗa kay aɗa andi yaagol école arta yaha waɗa musique no metti seeɗa mais so tawi aɗa yiɗi ɗiɗi ɗi fof aɗa wawi wadde allier les deux. hay probléme goto wonananima hen? Non ala parce que je suis bien entouré. D'accord. ko wona ko ɗum min jii Zeyna ko yimata ko kadi o yaltini clip goto o yimi hen ko jinnaɗo makko mbe sikki ko 1er décembre 2018 wonno ko beela aɗa jogui jaggaranɓe on saaha ha jaltinɗa clip oɗon? eyyi miɗo jogui maison de production voilà ko wiyete ko Gamboul min Abiba won toon bam makko woni producteur amen voilà. Abiba goto on bam makko jogui mon? eyyi oɗo saaha nini ko toon gonɗa. kono hande wonde nalanki ko hollo on tan holon ñalamu puɗɗiɗa jooɗade tan miisiɗa an yawat musique? ala ɓooyi par ce que miɗo jogui no grand frère ji waɗannoɓe rap voilà léegi de fur et à mesure après mi andi ɓe waɗi kam influence et tout en 2017 après mi yeehi Sen Petit Galle Allah waɗi mi ɓooyani toon mi ari après mi woni Sen Petit Galle woni ko Boubou Ndour en mbaɗi ko sukaɓe yimoɓe taw ko heblateɓe jimi ko nawnama toon ko an heptinede wonde jimowo walla holno jawruɗa toon ni? ala ko casting mi waɗi rek après ɓe ɓangi kam mi waɗi participé concours o. nde ɓangaɗa nde concours o ka tellinaɗo ka camɗo walla? ala voilà mi anduno mi ɓangde rek par ce que mi musique ko woni hunde nde andiranta ko welande kam et tout ko ɗum waɗi. mi ina welma ko wiyete ko soholte ko neɗɗo jimowo tawa dande no selli e mbo andi kadi ni ko waɗata ko donc Sen Petit Galle aussi ɓeɗon ko sukaɓe nawateɓe toon jinmi a famdi tan ko aɗa andi min ji biteɗo Mame Diaro kanko o yeehi ha waɗi ɗo tolnini jaaɗa nde toon waɗi ko suɓotoɓe an jeeɗa koye suɓanoɓe walla jeeɗa koɓe cuɓaka ɓe? manam ƴettede aɗa andi Sen Petit Galle sa yi toon ko casting mbiɗa no wonno ni sukaɓe suɓaɓe yo gar toon jima beela a kesina toon yimde toon a kesiti toon yimde e Sen Petit Galle? eyyi mi ari ha mi waɗi participé concours o eyyi après mi continuani komi iwi toon après mi arti galle genre et tout Allah waɗi mi yiiɗi e baba Abiba mo waɗi kam produire voilà ça. holko musique o ko beela ina jogui ɓe ganduɗa ko ɓeɗo tan jeeɓannoɗa e nder musique yimde ɓeɗo ɓe ganduɗa mbiten ko référence uji Dieynaba ko ɓeɗo timtotonɗa ha tagui jiɗɗa musique? Viviane eyyi ko ɓoyɗo wonde idolam et tout mi waɗanomo suivre ko heewi ala mi hetto artiste ji ɗi foof mais Viviane moom woni idolam. ko Viviane tan woni mbo ɓurɗa wawde yebde kono noon min jiimo aɗa yima saaha jimɗi omo ganduɗa ko Assane Boubou mi yima aɗa yima jimde Assane Boubou par ce que somi juumani Assane Boubou e Papa e Cheikh donc aɗa yimo jimɗi mumen no feewi e jimɗi Viviane jimɗi omo ganduɗa ko mi yi kadi aɗa yima omo ganduɗa ko Signe Ababacar Sy eyyi beela noon ɗum ɗo foof ko an joddi tan ko Viviane timtiɗa walla holno ɗum ardata e ma? non ala aɗa andi aɗa wawi jogade idole e référence
kono ta wana on neɗɗo rek heɗotoɗa min mi ala barrière ka artiste ga mi heɗto fof kala musique façon et tout ande artiste a fotani jogade limite voilà mbela hande aɗa jogui jokkodiral hakkude ma e nalankoɓe mawɓe mbiyen comme Youssou Ndour walla Baba Mal walla Thione Seck walla Wally Seck comme walla Viviane aussi aɗa jogui oɗon jogui jokkodiral connaissance hakkude mon non mi heɓani taw wadde connaissance e mabɓe voilà mais Thione Seck mi annodire makko aɗa annodire makko tan ko gannodiral ni wewe kono tan hannde sen jiiɗi kadi ne mbiyen pour yeeɓoɓe a yawa habrirde Pinndi TV émission hol mbo woni an hakkude min ɓuuri teskade an jimata tan ko jolfi te an ka ɓi pullo ko wolof tan min nanata ɗe yimo par ce que jimɗi ma ɗi foof mi nanani jimɗa hen pulaar ko wolof nanta holko saabi ɗum ala haydara c'est parce que anan andi Sénégal kada wona fulɓe rek wonɗo faami no waɗi leñolji hewɗi de ce fait ko premier single am wonno mi waɗi ménage olof e pulaar joni après single aji aroɗi ɗi après inchallah mi waɗoyat single mo andaranta mi aɗa heɓlani gam wadde morceau mo ganduɗa hay so tawi woni ko ma waɗ hen wolof o kono taw pulaar o kadi ne yaaha hen ɗum aɗa nani nder projet ji ne joguiɗa eyi inchallah hande o sa ƴetti ɗum ɗon ko nalankagal pulaar o e wolof o holno gurdirɗa ɗum entre wolof o e pulaar o holno gurdirɗa ɗum beela ɗesani jaaha ɓooy tan bon mbiya min dal comme ko min ko ga jiyetemi to mi yiyetaki toon est ce que wona ɗum taki tan bom cuɓiɗa tan wolof non wona ɗum min komi ɓiɗɗo pullo nenam ko pullo babam ko pullo faami voilà mi suɓaki olof o komi pullo et je suis fier de l'être mais est ce que ɗum aɗa gonɗinɗuma est ce que aɗa gonɗini wiide aɗa andi joɗade a wiye min komi pullo min mbeɗa wawi wiide komi pullo taw somi yeehi gallam mi haalta pulaar donc an ka keɗoteɗo aɗa andi ka jeeɓaɗo aduna foof ne yemma mais so tawi woni a wi aɗa yima ɗum to te yimɓe teskaki ne jimɗa ɗum tan ɗesat hawde yimɓeɓe quoi non min gallam ko pulaar mi haalta eyi galle moon ko pulaar kalta te e nder aussi e nder gurnam ma ko jiɗɗa ko wadde aɗa ɗamani kadi naworde ɗum eyi inchallah won wiiɓe noon ko musique so tawi a woni oy to banggue ɓurata wawa yeede e sa woni oga banggue ɓen holko mbiyataɓe ɓe ganduɗa wiiɓe musique o wolof o ɓurata yaade e pulaar o wonɓe ganduɗa ko ɗum ɓe taki à chaque fois ɓe jaɓata yimde pulaar wona an est ce que a wurani ɗum an non mi wurani ɗum par ce que neɗɗo kala ko waɗɗa valoriser ko ɗum yimɓeɓe andirtama ɗum yimɓeɓe yidirtama min après tout komi pullo e je respecte komi woni pullo ko te en plus nenam ko pullo babam ko pullo a faami rek ko kolda mi jeeya voilà nene ma ko pullo bamma ko pullo lawol ngol ni ko naɗɗa ko nder yimde beela ala metti tan nde ɓurɗa hen teskade hande so tawi no waɗi metti joɗɗa tan tina hande kam vraiment ina takma wadde découragé mbiya yomi accu non franchement à part yagol répétition jemma ni e affaire bimbi fora yade école et tout anandi affaire o tawat no satti seeɗa mais ça va hande holko ɓurma hen welti le fait que mi waɗi réaliser rêve am hande ko wonnode musicien wonno rêve am hande Allah walli kam ɗum e mino jogui fans ji ewo partout dans le monde sukaɓe mawɓe foof yimɓeɓe foof no heeɗo musique am tout ça fait plaisir voilà hande oɗo saaha mi teskima e nder ayawuji kabrirɗi woni télé walla radio ji donc saaha foof ka noddete toon aɗa yaaha te sa yeehi saaha ko ɓuuri ko teskinde aɗa ɓuura toon yimde ɗum ni keɓgol ma ɓe mbiyata ko Zeyna kañum saaha ina metto heɓde wiyoɓe noon ɓe holko mbawɗa ɗum hen wiide kamɓene ina metta heɓde manam par exemple so neɗɗo sohli Dieynaba ko heɓde Mariame Faysal ɓurata webde e heɓoyde ɗum ala wona ɗum aɗa andi miɗo jogui manager am andranta mokko waɗi ɗum géré et tout min des fois mbiɗo jogui téléphone am des fois mi ala téléphone am par ce que déjà miɗo waɗa révisé terminal mi artani wadde et c'est très difficile de gérer les deux ko ɗum rek mais kala nodduɗo kam mi noddomo kala nodduɗomo noddambo hande mi yeeɓi aɗa wiyo ko yimiyanke goto wona jeyaɗo e nder leydi ndi mbiɗa e nder gurnam ma jiɗɗa ko yaade ha tolnoɗa ɗon beela aɗa wawi amen artande on jimomo ganduɗa hande e nder gurnam ma
taw a haalinani Viviane ko nan wodi goddam gonduda kadi ada soyno ada yidi ton tolni yaati be heewi ha burti kay en tout cas mi do faala yottade au niveau international inchallah Sénégal do mi wadani visa hay artiste voilà hay gota dum ni nani hande o ko heewi jiten wonde sukaabe rewbe taw ko be ganduda ko fuutankobe yimobe fulbe holno ngurdirda dum an hande holno ngonirda hande soko pullo taw ado wuri e der yimdi ngurdam dam do ni holno bela kadi desani sattude seedo no ala andi hunde fof eno gerirta dum sa hebi ide e entourage mojo rek ara way wadde gérer kala hunde sa kam to ma musique ko hunde landanta ko ligam avenir am e mi fijani hen en tout cas voilà a fijani hen kono hakkunde ma jinnabe en kambe ne bela paami holko woni vision ma objectif mo ganduda do jogi bela jinnabe paraji di aussi kambe be paami dum kambe e kambe be medi dum famde depuis temps en France voilà kambe be med kam wadde soutenir ha joni be wada kam soutenir nenam e babam et tout e famille am ne jodida jimda jaltinda clip bitedo babam bab ma holno wurti dum no dum wade mu kanyum nyande hen tan biyum donc ina way taw ko taw walla ko chat jodima ha ruttima ina ruttu dum teddungal mi yi hen der bamma ado no arti ado dogi ado jabbo yi dum way kono ko ado wuri dum dal affaire mo ganduda bayten ko ina weli ha burti walla ni yurmini ha burti holno wurdi dum kanko les deux je peux dire no weli ha burti no yurmini ha burti andi goto fof no mo nyaagi alla hebgol biddo mo andranta heba do connaissance makko parce que ala ko buri baba men pour men ala ko buri nene en plus voilà de min babam di wudno complicité mo andranta omoni hakkunde amen mi do yidi mom mo yidi kam voilà premier single mi hali pourquoi pas mi yaltina mi wada mo rendre hommage e woni ko wadi plaisir e makko o welti hen ha burti doni kam voilà o welti hen ha burti o donima mi hen kadi ton to an jogade ma sak wonde suko jango ada yahada art ada doga ada yahada art vraiment woni hunde ne ganduda kadi ni ko welde donc hakkunde ma e ben be gondata be bela acciani sehilabe ma be jadanda be jada parce que min jadma joni tan ko ada ne ilikoji ada yahada jippo ada art ben bala be paytani no ala min andi neddo ala ko buri sehel mun voilà te min non mi wada be accude parce que depuis le début ko kambe wono do e min ha Allah wadi hande mi wadi réaliser rêve am mi no wada musique et tout voilà elles sont tout le temps là à me soutenir voilà. Donc a acciani bi kono e der clip o don ha joni en jaltotambo holko buruma hen weldi ne jiruda ni tan holko buruma weldi der hodo single o don mo badda clip o don kadi mo kolluda Sénégal naabe ko buruma hen weldi ender single he e clip o ala parti mo andranta o mi wonde babam mo walla kam mi wada exercice am de e mo walluma e fof sa to yi anoddi jimo hayso ko haalo ina mojjina foti fof wodo ko yimi hedotobe yebobe ayaw habirde Piindi TV e poti famde noddado jodi do yewtere nde so noddi yimi yanke ari min jewtat kono saha kadi wodat ko rokki yebobe be woni dandema welde machallah wota ko ñomda min kedo wa après inchallah do e émission non ko do jinmi do jinmi joni après rek fona ha do émission gas inchallah mais e dum ala problème hande en teskimo yimobe be kewani yede be gono yimobe resatebe bibbe fulbe non ina nanatino e dewgal law so min jidi andude jeyna kanyum belan woni dewgal non inchallah si yoni rek inchallah mi wada holko heddi o wattu min wada musique en plus mi do janga il faut me para mi won jangobe ina bada ko batta ko mais nan desa nan ngone dewle mumen wa ko gonga mais min o wattu mi paran pour dum taw apprendre pour dum ko wonde ka gonde star tan dum tagi non wana fi gongol star hande mi do nyaagi yalla mi jogo liggam ha hande tami watta dépendre goddo voilà dum est-ce qu'on siri an wana wonde mo star nde tan biida tawde ko joni ko mi star ko mi jebatedo to bangi jaarannomi e fulbe ne jaaranno biddo so jibinama biddo debbo surtout jimowo rokke gorko mais min yimbe nangir kam star mais mi nangirani horam star mais mi do nangir horam ko yimbe be fof rek voilà non den kay jaba wonde
si yoni rek inshallah si yoni rek waaw don firti ko yonani kon non hojumaaji di dokkana den di goddo yi jinmi ko no foti fof émission o de yarata do yewa mo ganduda bel ma wokko dokkuda yebobe ayawa habrude Piindi TV so wiyama ko Dieyna jiado ton to Kolda mo ganduda kadi ne ko jimowo nanama yimi bammu donc do no foti fof no mujji woda ko tottuda min hen totta hen yebobe ayawa habrude Piindi TV e émission hol mbo woni an mande nauna sedine mande nauna respect nauna sejiko baju melni yow jafena si jamono je waaw bëgg naa la babam waxtaan ak man ci mo yokku xam-xam miru it ma babam borom kër gu melni yow la bëgg am yaa ma ko jaral li góori di bëri amu ci morom yaa ma ko jaral mimi hiduma babam yaa ma ko jaral fentuy bi delo la njukkal yaa ma ko jaral mimi hiduma babam Dieynaba vraiment weli hano feewi kono non sa yimi baba belada damini yimde nene ni inshallah mi mat nene kay sa yimi nene ni a yimarat be ganduda ko wonbe Piindi TV be ganduda kadi ni yewtere men wadi faayida no feewi Dieynaba yewtere wiitende hol mbo woni an ko yewtere ne ganduda BAAMODI no do dum kongol ma ciakitgol e yewtere wiitende hol mbo woni an Dieynaba Balde mi weltani on rek e invitation et tout voilà mi ñaaga non alla télé o yaare yeso ha burani dole inshallah te Allah wada dum voilà dum non ko on wonno mo ganduda ko Dieyna mo ganduda kadi ne ko jimo jiada ton do Kolda bede heewide fulbe yo gaccu hakkillaji e ko jogi ko jeyi sabu odo soko sen nani ko haali ko do ko kongudi di ganduda kadi ko cengidi kongudi labdi dum non bibe fulbe be ko bawmi hen wiide tan mune men kala yo accu hakkillaji mumen e beedo sukaabe jogabe kadi ni koy leñol ngol be jeya on nani ko haali ko do wondi kanko pulaaro e demde godde fof ma taw ko wiite ko so tawi a wawi demde kewde pour mbaawa famminde aduna ko yahata ko ina weli en beltima non no feewi kanko Dieyna wondunode mo ganduda ko ali mawni ko kambe gardi do ton to karallaga ngal hetno ton ko mo ganduda ko ciatwalo e mawnam ndey faatu e matimar bandirabe yewtere men hol mbo woni an ko do hadde en ha saha goddo hawrude welede gana Allah jarama on jarama